Suratu Tin. Surawol 95 ha Qur'anu. Ayaje magol 8. Inde magol ho'ama ibgoe aya arande ha. Ngol wolwani taguki ɓi Adama e rusɓaki maako. Koynaɓe nuɗɗini Allah e adilaku muɗum. Suratu Tin. At-Tin. Tin. Be inde Allah enɗowo kinnotoɗo. E tin e zaytun. E ɗuri sinin. E ngo wuro holɗiningo. Tabiti haqiqa min tagi neɗɗo ha ɓuri wodgo fotuki. Hoti min du'itimo o ɓuri lestugo lestuɗi. Koynaɓe ɓe nuɗɗini e ɓe kuwi boɗɗe. Nden ngenari tanata orindi wodaniɓe. Nden ɗume o fewnatama hiteki ɓawo. Yelika na Allah ɓuri hitago hitotoɓe na. Tin ɗum ɓiɓɓe leɗɗe. Tin en français fig. Tin in English figs. Zaytun ɗum ɓiɓɓe leɗɗe. Zaytun en français olive. Zaytun in English olives. Ɗuri sinin hosere nde Allah wolwani Musa ha muɗum. Wuro holɗiningo Makka.